Wata piiji buy no woodi. Ko hakkillan ɗe ƴettata, ko hakkillan ɗe. Mi wawata muññanaade ma. Parce que mi innaani goɗɗum kono moodi tigi tigi. Yewte lan non, innon lan ko ɗum ɗo bonnuɗaa. Mi annda ko on mi bonni taw. Nene, min on lanni lan bonnude hakkille ɗe. Mi annda ko on mi waɗi on taw. Yewte lan ko on non. Ene kaŋŋe an ɗe. On lanni lan. A tun annda fii debbo. Annda non debbo yiɗu mo. Kono ta hoolo. Hay min nene ma Jaara. Illa hooli on dey. Illa hooli on, la hooli. Fere ma non ɓeyngu ma. Ene na mi hoolo ɓeyngu am. Fiyo non. Ene baaba. Min ɓeyngu am ɓaa tun imo yiɗi lan. Imo yiɗani lan. Ko jiidotooɗo. Hakkunde Allah yiɗi mo, lan hooli mo. Lan teddini mo, mo welan mi. Ah, nden non nene. Nene. Donc, innu to mi hoolo ɓeyngu am. Ene baaba. Accu 12. Ƴettoɗaa compte ma bancaire on. Jonnuɗaa ɓeyngu ma. Nene, attends. Bineeti tigi e bonde makko nden ñaa. Bineeti tigi bonɗon. Bineeti tigi bandiijo on. Nena Jaara Biro. O problème ɗo fof. Ko misuɗon ɗo takki ɗon fof. Ko fii ko mi jonni kon Binet mot de passe compte bancaire an, o yo yaw o yaltina mbuuɗi ko faalaa ko. Min ko mbuuɗi o tori lan. Te mi wata déplacade. Ko ɗum woni sonja an, ko ɗum woni problème an, ko ɗum woni sonja. Mi wata fankade. Mi fankata, mi jentotako ma. Min a huli, mi huli. Min o tori lan mbuuɗi, te lan ronki lan, haa mi yaade. Mi jonni mo non numéro compte bancaire an o. Yo débloque ko faalaa kon. Ana wujjay lan, lan hooli mo. A way Binet wujjata lan, a hannde o wujja lan, gabe warɗo. Libiray ni mbongo suudu, kono o wujjata. Ah. Ko non. Problème on fof ko ɗum non. Filan jooɗi mo mot de passe an o. Mi faalano ya sansu mot de passe on. On tuma non. Mot de passe innete. Min mi haali. Sansa ɗum ɗon, hara jonnaali mo hannde kadi ko ɗum mi faala. Ɓa non jooni faale an ɗen, a alaa waɗande lan. Min le ko min jiidi ma. Ɓa tun a alaa jaɓude ko mi faala kon jooni. Ɗa waɗde ko faalaɗa an e ɓeyngu ma. Min le min ko min jiidi ma nene an. Mi faala ya sansu mot de passe on. Iyo nu nene, ko nun ɗum na fus non ko andata ɗum ɗon. Na fus non. E kaŋŋe an ɗen. Na fuy. Goɗɗo ko so wujjay, inna suuɗay mo, mais o wujjata lan. Mo yiɗi lan. Ɗon sutini mo sawani mi ɓiɗɗo. Hi? Ɓiɗɗo gorko. E o waɗi e ko tawi ko boobo gorko o saawi. So o ari ɗo jooni, na min ittira mo baaben an. Gorko ɓiɗɗo gorko wonɗo. O alaama heɓande hannde, alaama heɓande janngo, alaama faɓɓi janngo. Miɗo anndani hoore am, miɗo yewtude ma alaa faamude lan. A anndaa debbo. Min no mi yiiri gite makko ɗen ila ñannde o hewti ka an. Arugol yettan mi. Ila nde ñannde mi hutii mo. Ila nde ñannde mi anndi ko bonɗo. An a jaɓaali ɗum. Nene, ɗo yewtude o. Ñande goo on hersay Binet o. Ma ɗum ñande o jibini. Ñande o jibini. Ñande goo a hersay lan. Abbe. Ñande o jibini ɗo boobo gorko wiyaaɗo ko o, haray mo laati. Hakkunde Allah, na nde onon tigi on torto mo yaafuye. Tedde Binet o, ko debbo kelɗuɗo ni. A yiɗaa mo annday ko debbo kelɗuɗo. A ɗum onon o yiɗaa mo, ko ɗum non problème on non, nene. Nene. Mi landar ga. Aduna, aduna. Eyo. Ja Serifu alaa faamude lan. Ja Serifu alaa lan faamude. Ja Serifu mi haali haa mi ronki. Kala ko mi yewti, kala ko mi yewti, Serifu no jokki haaju mum. Kanko e ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko mi anndaa si yarnu mo maa ko honɗum. Kono kasi. Ñande goo a hersay lan min kadi. Ɗum tun mi anndi ko mi haalanta ma. Kono si Allaahu lanɗo jaɓi, o Bineeti. O ɗo. Mi geray gerte ɗin fof seedo. Mi juulay, mi toro Allah fii yo seedo fes. Si maayaali. Ko ɗum ɗon mi anndi. Ene Binta boobo. Binet. Bineedi. Oyo, Binet. Bineedi. Haale ko faalaɗon ko. Ene kaŋŋe an ɗe. Ene wuuranin-mi. Hakkunde ma e Allah. Ko honɗum wonɗaa lan sonjande o boobo? Ko honɗum wonɗaa tampinde o boobo? Ko honɗum, ko fii honɗum an ka bandi? Ko fii honɗum? Hiɗa anndani hoore ma, naa fii a anndaa. Naa fii anndaa, a faalaaka heɓude. Mi nanno, mi nanno, mi noppi an ɗin e hunnduko maako. Mi nani ko wonɗaa haalande tottere on. Yaa waɗu fii ta heɓu fes. A heɓan boobo an on. Mi nanno. Fii Allah e Nelaaɗo accu ta sonju mo. Jooni non ɗa innude aɗa anndi a fene. On gayni. Fii Allah, anndi ko ɗum. Haali aɗon mema on. On gayni. Mi gaynaali, ko mi faala woni, ya haala mo ina mi fenay woni. Mi heɓanay, mi heɓanta ma boobo. On haali goo. On haali goo. On haali ɗiɗi. Ɗum ɗon fop mi fanki. Mi jaabaaki on. On sikkude mi hulu on? Miɗo anndi a hulaa lan. Jaabee lan moƴƴa mi nana. Min ni miɗo anndi a hulaa lan. Jooni si mi faami, on watti heɗagol lapelji an ɗin, ne? Heɗaaki ko hari miɗo feƴƴude tun mi nani ɗa haala. Awa mi heɓantaa mo hannde. Mi heɓantaa mo janngo. On faami? Haala mo non ara to, istaali mbuuɗi tun, mbuuɗi. Hee, mi salimini on. Mi heɓana mo, ɓiɗɗo mon o welaari lan. O welataa lan. Ko komoojo. La ilaha illallah. Welataa lan. Muhammadu Rasulullah. Mi tawi paska non mi heɓata. Sallallahu alaihi wasallam. Ko onon faalaa lan bonnande ko mi jokki kon ka. Si on meemii lan junngo tew. Si on meemii lan. Fii Allah ta sonji boobo an on, fii Allah e Nelaaɗo, mi wi'e ka yo nene. O itti mbuuɗi haw feeti. A fene fuu sa alaa mo heɓande. Ɗa waɗi lekki fii ta heɓu. Kaŋŋe an ɗen. Accu an kadi fii Allah e Nelaaɗo. Habbe. Haalan mo goonga on, ɓaasi mi haalni mo ka, ko haalnaa kon ko ɗum o ƴettude jooni. Ka haala ka jokkuɗon ɗo. Ka haala ka wonɗon formude ɗo haa bonnon lan dewgal ngal. So on bonnii ngal dewgal lan. So on bonnii ngal dewgal. Enen ɗiɗo. Yimɓe ɓen sifoto fii min. Na fii ɗum ɗon. Ko ya haalan mo woni a heɓantaa mo ɓa. Enen mi haalataa ko ɗum waɗi. Ee? Mi haala honɗum? Ko ɗum faala ɗo? Awa kan ɗon haala, si goɗɗo nanii ka. Ɗiɗo e tato nanii kan haala, hara ko wonaali hakkunde men. Hiɗon anndi lan ka? Ii? Hiɗon anndi lan? Miɗo anndu ma, kono min mi faalaaka ya sonjana boobo an on. Ko kaŋŋe an ɗen ni, fii Allah e Nelaaɗo. A heɓii jawdi ko heɓataa kon. Kaŋŋe an ɗen ni, boobo an on ni, ni. Awa si on bonnay ɗum ɗon, mi yarnay on sooda. So on feƴƴiri, mi yarnay on sooda. A nani a haali? A wuuro. So on maayi jooni on sifotaako. Ko min anndi ko watta kon. On faami? Bineeti. Min yo na Bineeti ka. Binet. Ko ɗum faalno? Ani min on sa ɗen jooɗi yan toon tiggo waɗon ni. Ka itte waɗon ni haala moƴƴa mi nan. Min si ɗen jooɗoɗi. It! Miɗo bolan, min miɗo hajjoyi, min mi hajjoyi, mi waawataa wonde ɓaawo tikkare. Sa a fala, a wara ila. Jooni on dartoto lan? Mi dartoto ɓaa, mi ittata tikkare. Jooni on dartoto lan? A bolan tun, a bolan tun. So ŋaccaari soobe. Acce. A bolan fi. Acce reno ɗon. Ayo, miɗo hajjoyi. Nene. E Bineeti, e Bineeti. E Bineeti, e Bineeti. He. On wullay woni? Wullay, ay, na ittande la tikkare. Moƴƴitina yeeso mon ngon. Moƴƴitina yeeso mon ngon, ta goɗɗo ar tawa en ɗo. Moose. Moose moƴƴa. Hara goɗɗo nanaari ka ŋaala ko hunduko mon. Mi faala tun ya haala mo, ɓiɗɗo an on fi Alla ina mo, a na reeduuji alaa mo rewande. Awa sago an fop annday kan ɗo ŋaala sina ɓiɗɗo mon on. Ɓiɗɗo mon on si anndi non. Jooni mi haalan kawtal ngal ɓen ɗon haalana mo awa. Mo haɓi jam mum ko ñande o haɓɓoto.